ɗam Allah adi ɗam dende. ɗam Allah adi ɗam dande. ɗam Allah adi ɗam dende. ɗam Allah adi ɗam dende. ɗam Allah adi ɗam dende. adi ɗam dende. ɗam Allah adi ɗam dende. ɗam Allah adi ɗam dende. ko yewtere nde laamtoro Sall Abdoul Toksel waɗanta en kala aset taw ko e haalirde men ɓamti pulaagu Agnam Yaryaɓe. ɗam Allah adi ɗam dende. ɗam Allah adi ɗam dende ne haalanma ko fati e giɗgol, ko faati e cehilagal, ko fati e enɗam, ko faati e gondigu, ko fati e giɗgol e kala gurdam dewle men. sifanoma yonta jawtuɗo, jertinma yonta garowo. ɗam Allah adi ɗam dende woppani haydara e gurdam. aɗa wawi hettade ɗam Allah adi ɗam dende taw koɗo banggue sengo YouTube nata binda ɗam Allah adi ɗam dende walla binda laamtoro Sall Abdoul Toksel keɓa ɗam Allah adi ɗam dende. kala ko fati e gurdam mbimi hetto ɗam Allah adi ɗam dende ko ñande aset kala taw koye radio men radio ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe. yewtere men yewtere moɗon ɗam Allah adi ɗam dende. ɗam Allah adi ɗam dende noon ko an e min e enen fof. kettore yewtere ɗam Allah adi ɗam dende joni fuɗɗo. kettore ɗam Allah yewtere ɗam Allah adi ɗam dende joni fuɗɗo. ko noon tigi kettode yewtere ɗam Allah adi ɗam dende joni fuɗɗo tawi kadi koye dande Nafili. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe, en puɗɗorima inde gueno joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewde heranide julɓe to lakara yo nannu en hen. en garti e yewtere men ɗam Allah adi ɗam dende ɓernore ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe. ene to karallagal to Abbas Malal Abbas, ene wallodira e Aissata Diallo debbo genɗi, tawine huufi haalirde nde guiɗo mon laamtoro Sall Abdoul Toksel mo ndulumaji Dembe jeejengo. ndulumaji Dembe funeɓe saare hamme e nammati juuguel Falo Salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe wawnere joldugel buuli mbule joli yari jeegi yarade jeegi jengde ngormali. tawi kadi koye yewtere men nde mbiɗen ɗam Allah adi ɗam dende tawi kadi ha joni koye e deftere men deftere mawni men Dembel Sall mo ndulumaji Dembe. sikala hade meɗen fuɗɗade nadde bundi yewtere nde en jetti heeɗiyankoɓe meɗen haalirde Agnam ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe e dendagal kaalirɗe cengotoɗe e muɗum ha e WhatsApp uji ha e pelle ha e nokkuji kala. eɗen gandi ndeɗo yewtere ene hette e nokkuji kewɗi. en beltima hen nde tawi nde yimɓeɓe mbawata hettade kollita en kadi ene ketti ene ndewidi ene jaadi hen. sikkala ko ɗum weltare no feewi. eɗen gandi ndeɗo deftere ko nde aduna ko kala keɗiɗo kala kettiɗo yewtere ɗam Allah adi ɗam dende yewtere nde mimi ɗum won e sengo nde tawno sen kettima e fuɗɗode yewtere nde e musidɗo meɗen Habibou Ba en calminimo ha toon to Gudduɗe duyeji Demba Dalo arsuko foore kiite maɗede ɓuuri windinade. eɗen nana mo wiye hen ene sifanoma gurnam dewle meɗen, gurnam ganduɗa rendo e gueɗe bayde hoɗo noon wadde ɗam Allah adi ɗam dende ala ko woppi. en beltima no feewi nde jomiraɗo o muñani en deftere nde ha puɗɗiɗen ɗum ha gortiɗen ɗum kadi taw yimɓeɓe kadi ne batti hen hakkille battini yawde hojomaji ɗi mbaɗa hen nogas pawɗi walla ni 30 won hen sahaji ha bandiraɓeɓe batti yawande en hojomaji ɗi
hakke yewtere nde weldeɓe hakke mabɓe wattude hen hakkillaji mabɓe hakke mabɓe ganduɗa hoore maɗa yidde ndeɗo yewtere ɓe batti ñagade en beele mbawen ɓeydude hojomaji ɗi saabu ene raɓɓiɗireɓe en paami so tawi neɗɗo ne heɗo hunde ene yiiɗi hunde nde henna jokka haaɓani ko heɗoto ko saabu so neɗɗo haaɓi ko heɗoto ko fodde 3 hojom pawɗe walla 20 pawɗi so tawi neɗɗo ne heɗo ɗum haaɓani haawi ñaaguima yo ɓeydane en paami tigirigui bandiraɓeɓe eɓe batti hen hakkillaji mabɓe ha wona seeɗa hande noon kadi en dañi weltare mawde nde jomiraɗo o muñani en rokki en jambaraɓe waaɓe no winduɓe ɗeɗo defte ko wayno mawni men koɗo meɗen hande Dembel Salmo Dulmaji Dembe ko kanko tigui woni koɗo meɗen hande ɗo e haalirde Agnam ɓamde Pulago Agnam Yereyaɓe tawi koye yewtere men ɗam Allah diɗam dende eɗen gandi kanko windi deftere nde kono ko enen tari deftere nde ɗo e haalirde Agnam mbaɗɗen hen yewtere ha ganduɗa ndeɗo deftere joofi woni rogere adande nde hade men natande noon rogere ɗimmere nde etoɗen waddude makko yewtere beele dokken gandanɗa hoore maɗa bandiraɓeɓe famde holto gimmiɗen e holto paaɗen ko ɗum weltare no feewi hawrude e jambareɓe waaɓe ni hawrude e oɗo aduna ɗo karallagal kesal heedani caggal ɗo haalaji ceekata duule e nder weeyo guese jangde sañi eɗen gandi hande oɗo saaha guena rokki en fartange mawɗo no feewi deftere windede a yindirani tawni a jaggani deftere nde e jungo maɗa kono noon on bindude deftere nde woodi ɗo rewnanma ɗum taw koye karallagal kesal nelduma deftere nde wima deftere nani jangga jiima e ndeɗon deftere aɗa waɗana yimɓe jewte taw ganduɗa wona deftere aɗa jaggue ɗereji aɗa wahlita taw koye karallagal kesal rewna bandiraɓe tedduɓe wonko dañen ha heewi ala ko gasata ala ko bonata kono ɗum ɗo woto bon law eɗen gandi karallagal kesal ngal ɗum waɗi so tawi wiyama ngal moƴƴani sahaji min mbiyanmi ko wona gonga nde tawno somi welama mi wiya min mi yiyani ko boni hen ko saabu hokki kam ko heewi walli kam andini kam ko heewi rokki kam fartanŋeji kewɗi ɓattodiri kam e woɗɗunoɓemi holli kam ɓe jiilotonomi e gueɗe bayɗe hon noon andini kam komi andano wadde so tawi en batti hakkille e karallagal kesal ngal wonko dañƴen ha heewi seede muɗum ko e ndeɗo deftere ha joni en jaggani deftere tan muulade nde e jungo meɗen kono noon en dañi fartange neldede deftere nde ha mbawɗen yewtude hen mbawɗen waɗande hen rendo ngo yewtere e deftere he ha rendo ngo andi deftere nde woodi taw ganduɗa hoore maɗa ha joni woni hen mi jaggani e juuɗe mumen wadde ɗum ko fartange mawɗo dañƴen ɗo ala noon ko gasata ala ko bonata kono ɗum ɗo kam en ñaaguima jomiraɗo o yo juutan en en jetti mawni men mawɗo galle meɗen Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam Yereyaɓe eɗen ñagonomo kadi balɗe juutɗe e battane moƴƴe en jetti kadi bandiraɓe jambareɓe wonɓe e haalirde Agnam jagguɓe hen juuɗe temedere golloɓe hen golle payodinɓe guila to ngaluji mumen ha e peeje mumen ha e doole mumen ha e kala mumen ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hande paaɗen ko toon to Dulmaji Dembe sen gimmima toon noon en mbino kala jahowo Agnam yo ƴaagam mbiɗo yeeya katante leñol mi tello yeroyaɓe addango min jaam e ngol leñol wadde sen gimmima Dulumaji hande paaɗen ko toon to Yara Dande Fonde koole nammade sabbunu ngakoje taw yen toon Ibrahima Oumar Kane katante leñol hade meɗen yaade toon noon en jahat toon to Dulumaji Dembe mbiyen mawni meɗen Dembel Sall bisimilla maɗa so tawi aɗa hetti bisimilla maɗa e haalirde Agnam ɓamde Pulago Agnam Yereyaɓe bandiraɓe en jetti Allah joom bawal en jaari jomiraɗo joom timmal en juule Mouhammadou cuɓalo e kuuɓal en duwonima jinnaɓe wurɓe e mayɓe saabu ɓiɓɓe godal en jetti
sababu o en jetti Ibrahima Oumar Kane mataw won wi'ama mo Agnam yeroyaɓe kono ko Ibrahima mo Fuutaji e ko haalirde kadi Fuutaji fof ko haalirde Pulagu gonga e gonga. Abdoul Sall Badam, Abdoul Sall Miñam, kono Abdoul Sall Koninkewo. Abdoul Sall goddamo adiɓe ɓurani sikki ala sakkittoɓe ɓen ñembat kono kettotako. On calminama, on juurama. En calmini goto fof to salminte weltoɗo. En juurima kala. En ciftori kadi kala mayɓe e jihadi Pular en duwonnoni ɗumen. Eɓe keewi noon sernaɓe men ɓe ganduɗa en mbawa arde e yewtere Pular taw en ginnani ɗum. Barogal leñol Mama Samba Diop murtuɗo yurmede Allah e makko. Mawnam Seylam Cheikh Oumar Ba Abdoul Umma Dedam Mamad Bol limti fof juumo Yera Doro Diallo en Seydou Kane en kamɓe fof en juurima mamaɓe en ñagani mamaɓe Allah moƴƴere. Ko weltare hande arde ɗo henna kala bandiraɗo ɗo woni mi salmini ɗum. Mi salmini rendo ngo fof. Miɗo wiya tan yo Allah hokku en wadde yewtere nde tawa kadi ko yimɓeɓe ɗaminino ko eɗen mbaɗi ɗum ha timma. On calminama, on juurama e kuuɓal. ko noon tigi a salmitama Seydi Sall. ɗum duwani ɗen mayɓe meɗen en duwanima ɗon endam meɗen ndulmaji dembe kuuɓal e nattugol mawni meɗen Abdoul Sall lollirɗo Mamadou Banna cankiɗo ganduɗa hoore maɗa e ndeɗo yontere. En donima galle meɗen foof, en donima toon dede Dieynaba Sall e dede Rayhana e dendagal bandiraɓe, ko noon kadi dede Djiby Sall, kamɓe fof ɓe duwanama ha toon to ndulmaji demɓe. sikki ala a wiyama Seydi Sall, so tawi noon en mbi eɗen namdo holi dembel e holto dembel rewi, eɗen gandi tan juutan no feewi, kono joni joni tan dembel wawa caggal nde wawi salminde nde salmini inni to gongol holto jeeya e holto jibina e holto nde jibina gansanga tan hokki tan, saabu ko heddi ko faye ngari ko foof hejjata e barme. Eɗen gandi hen hunde. Ceerno Abdoul jarama. Ene wayno Dembel Sall o ko dembajo, demba yumum e bamum, jiiɗo aduna le 10 mai 1968 to ndulumaji tembe ñande sappo duujal hitande ujunnaji ɗiɗi hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeetati no ndulumaji tembe. To bange inde mbiyetemi ko Alassane, ɗon kadi indirami ko Alassane Samba Gano, mawnum babam, kono ko nenam wimi Dembel Sall miñum babam kadi. Ko ɗon jangumi no Fuutanke fof ni, ɓuro anata dudal ceerno Alassane Alpha An, kawmum babam aussi. Caggal ɗum ko naami e dudal Toubakiri e hitande 1977, tawi kadi on saaha min jurnimo ni cakatago
sehlam papa dem famako sambantaji nayi min école minen fof kanko hewɗumi nawde sukaɓe ɓuuro ɓe fof école kanko e ami huray yurmede allah e mam ɗon mbanmi école primaire caggal ɗum mbanmi école am secondaire to Dakar en partie CS Canada o e partie ko Wakam mbanmi lycée am lycée d'application mo mbiyata hande Ceerno Seydou Nourtal à classe terminale caggal ɗum ɗanngal waɗimi moitiére werlimi ɗo e France garmi no garɗo mo ardani e laawol fof rewata laawol ngol ɗon ni wadde kala ke ene ɗaɓɓa kala ke ene addana ɗum heɓde kayitaji gollon tokos en gueɗe mbaɗe noon ha Allah newni kimmi kayitaji ɗon woni an kanti nde pellilmi ruttade e jangde jami mbaɗoymi informatique ko tubakoɓe mbiyata analyste programmeur mbanmi informatique de gestion option étude et développement ha kimmi hen seedan faagu am jangde université tolno ɗiɗaɓo caggal ɗum kadi gollodimi e mairie des Miro e mairie ji kewɗi ndendi ko mbiyata confédération woni commune aji kewɗi ndenda mbaɗa communauté d'agglomération gonmi ɗon gardiɗo service informatique e ɗum ɗon hakke duuɓi ɗiɗi e ɗin noon duuɓi fof kadi minne kadi miɗo jokki jangde kenam miɗo jokki toon wadde informatique ko ɗum ɗo woni to banggue jangde ko jiida ko e jangde pulaar e gueɗe mbaɗe noon peut être so ñamde garoyi min ɓeydu lokkiɗiɗade hen voilà ɗum ɗo tan woni e dabba to banggue gollal e jangde nde noon no waɗi pecce par ce que jangde e aduna ko fannuji kewɗi woni hen jangdeli ni keɓa tan koye e nder dinguire jangdeli pulaar jangdeli daranade pelle e gueɗe mbaɗe noon pelle ko dewaɗe ɗum fof kala fedde nde dewɗa ko jangde ko heddi ko jangdede aduna e ko roɓtete ɗo eɗa jarama kaw Dembel waɗi fayida kadi lamdal ngal e jaabol ngol fof rewi lawol sikki ala paaɗen tan koye yewtere meɗen ɗam Allah adiɗam dende nde tawno so tawi en mbiyeɗen ndewa tan to rewaɗo ha yettaɗo yettiɗo ene wawi jonde nde juuta no feewi ete kajuji aduna gasata paaɗen koye deftere meɗen ɗam Allah adiɗam dende deftere nde holnde winda ndeɗo deftere holnde nde fuɗɗi windede e holnde nde gasi lamdal men kadi noon eyyi ceerno Abdoulaye jarama deftere nde fuɗɗa windede ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi woni 2007 ko nden nde fuɗɗa windede ene waynode gasi windede lan ko nde nde naari e muulirgal hay ɗum saha fof a yiyat hen ko poɗɗa waylude eyyi ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi nde fuɗɗa windede nde gasi windede ko e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko noon tigui a jarama nde fuɗɗi windede ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi hande eɗen goni e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho wadde mbiyen duuɓi 13 e deftere nde ne winde en paami kam windude deftere lamdi ko muñal tigui rigui e holno miijo ngo arde maɗa ha binduɗa ndeɗo deftere holko addanma windude ndeɗo deftere holno miijo ngo ardi ceerno Abdoulaye jarama ko duñño en windude deftere nde ni ko ɗanngal ko ƴeewde
addude yiyande men e ɗanle hande ɗe holko ɗe nafi holko ɗe bonni. A wawa windude ɗanngal noon tawa a immaki to ɗanngal ngal ummito. Ko ɗum waɗi deftere nde fuɗɗori e koɗgol kootal. So tawi on jii hello adango fuɗɗori koye kootal, ko ɗanngal adanno en windude ndeyi ha ɓoy noon ne waɗa calsaltiri e caggal ɗum mbatuɗen inde nde ɗam Allah waɗi ɗam dende nde wonno tawi en teskima gurdam ɗam ɗanngal ngal fof no worni artori tan ko e gurdam rendo. Caɗele ɗe fof kadi ko caɗele ɗanngal. Ɗum waɗi mbaɗen ɗum ɗam Allah aɗi ɗam dende tigi ɗam Allah adi ɗam dende. Holko woni ɗam Allah adi ɗam dende saka ene inniri e deftere? Hol gondam ɗam Allah ɗam e hol gondam ɗam dende ɗam? eyi jarama ɗo kadi ko fulɓe mbi fawitan noon koye dewgal enɗam dewgal enɗam basiragal enɗam jiidigal e tooke dewgal no wayni waɗat hareji waɗa fofof waɗa ceerle kono ɗum fofte ko wiide enɗam ɗam adi wattinto kadi hay e dewgal ngal. Ɗum woni mbiɗen ɗum ɗam Allah adi ɗam dende. Ɗam ko ndiyam neɗen ganen fof kam eɗen gandi ko ndiyam toɓo adi ndiyam dende, sabu ma toɓa walla ma ilne ɗum fof koye ndiyam toɓo nde reme dene ndeme ha nde mustinoya ha mbaɗoya ndiyam. Ko ɗum ɗon woni maade nde ko ndiyam toɓo adi ndiyam dende. Ene selli ko ɗam Allah tigi adi ɗam dende to bange en ɗam to e to bange dende to kala. Ndeɗo titode ko titode nde ganduɗa wande fayide kadi yaadude e ndeɗo deftere. Deftere nde mbiɗen fuɗɗa windede ko hitade 2007. Eɗen gandi nden karallagal kesal ngal hay tinno wonto ngal yettino ngal ƴellitanoki no hande ni. Holno puɗɗorinoɗa beele ko puɗɗorinoɗa ɗum koye kayeji aɗa winda aɗa rendina walla guila nden aɗa jogui fartange tan windirde ɗum e mbadi ɗi ganduɗa wiyetedi PDF ha yettiɗo yetti hande ɗo. Saabu eɗen gandi kam sen duttima duuɓi sappo caggal hay sinno woni internet ne wonno gueɗe kewɗe ne gonno, kono eɗen gandi kam ɗo yetti hande ɗo yettanoki ɗum. Holno puɗɗoriɗa hen ha jettiɗen ɗum? eyi ceerno Abdoulaye jarama kayride fuɗɗi windede tan koye ñigal enen mbiyata ordinateur nde wonno kadi jeeyano koye gueɗe ɗe jangguirten presque guila 1998 sen mbi hirande 1998 ko eɗen jogui ordinateur tan eɗen binda hen kala ko eɗen binda koye nder ɗum binderen. Yanti kadi Allah waɗi mbaɗɗen hebloro banggue ngandire woni to banggue informatique joguiɗen hen humpito. Donc to banggue karallagal ngal kam ene jogano ko adi ɗum gollirgal ngal kadi ene jogano ko adi ɗum. eyyi jarama en paami nde tawno kam gonnoɗo e nder leydi Farais ha gena waɗi ene waɗa yaha ngara eɗen gandi kam to banggue Farais kam ko wiyete internet walla informatique ko kam ɓooyi toon no feewi ko won nokkuji tan woni ɗo yettanoki
e duuɓi sappo battidiɗi caggal sen luttima. Joni so tawi en garti e ndeɗo deftere ɗam Allah adiɗam dende e a haali miijo ngo arde maɗa ko caɗele to banggue ɗangal miccade hen tooke ɗangal ha puɗɗoriɗa ni kotol beele fofof ko ɗangal tan addanma windude ndeɗo deftere saabu eɗen nana hen aɗa haala e nder deftere he gannawol en eɗen nana hen aɗa sifo hen dendiraɓe ma jajja guise en aɗa sifo hen woɗɓe haani sa tawi ganduɗo ɓeɗo ɓe kaldata e nokkuji ɗi kalata ɗi ene yiya hen hoore muɗum ha sikka mataw ɗum ɗo koye nder wuuro muɗum waɗi waten sahaji eɗen micco e nder onon windiyankoɓe defte ɓe holno hakkille tan wawi rendinirde ɗum ɗo itta ɗum ɗo to itta ɗum ɗo ga taw wona hunde ko jiiɗa tan ene waɗi tan tan aɗa refti hen holno ɗum tan holno mbawɗa famminirde en saabu ɗangal ne yaaji saabu aɗa haala hen haala debbo ladde en Lumumbashi en aɗa haala hen Lumumbashi ko sen sikki banggue Afrique central aɗa haala hen gueɗe kewɗe holko mbawɗa famminde en ɗon seeɗa so tawi a faami lamdolam ngal. ceerno Abdoul mi faami namdal ma ngal deftere noon ko daarol ene jogii to mahira woni hen koko cimtanaɗa woni hen koko jiiɗa woni hen koko miicorɗa ni foti wayoyde ndani Allah hokki en noon fartan e deftere nde fof kala ko ari hen ene wayno koko wuura hay sinno mino mi wuurani ɗum mi yiya wuurɗo ɗum walla mi nana kaari wuurino ɗum woni hen ko en tawaka sen ƴeewi joni garal juumel artande juumel rutti koye sahaji ɗinnuɗi sahaji ruggoji e waw koɗa e laamuji sañ mbawa piya kaɓɓa ko toon ƴegguɗen miijo ngo holno jogoɗo artiroyde ba holno waɗire haw artiroya baba ko ay ɗum ko saaha mo en tawaka kono so tawi a ƴeewi goɗɗum ɗum gueɗe heɗi fof woni hen koko yiya ko ɓuuri hen hewde koko yiya sen ƴeewi gartal hakkude mawɗo nayejo Hammadi mawɗo e taaniraguel muɗum ɗon ko min e mamam gonno tigui rigui wona maham nele mamoudou ala ko min e mamam wonno miɗo daara ha ɗo joni on dumuna no wonno miɗo daara mamam mawɗo nayejo no dogane dalna ene tiindo ene nooto e diirali oto hay ɗon ko min wonno so neɗɗo ne jeyata ko yii ene weeɓi kono wona deftere nde fof wayi noon donc ene waɗi mi arta waɗi deftere nde fof wayi noon saɗa waɗa daarol kala kaɗa o darta a waɗanat ɗum taaridi ndi woni hen taaridi ndi ganduɗa so mi addi gannowol en mi addi ndiyam en caali en mi addi raddoji mi addi fofof ɗum kadi ko cukaka mo ganduɗa ngu tawami mi ñantira ɗum gueɗe ɗen ɗon ko heddi ko gurdameje aduna woni hen sahaji ko noon ɗum sifori woni hen ko wuura woni hen ko nana ko ronta e ɓennuɓe woni hen kadi ko ganduɗa ɗum ɗo koko fayi ardata eɗen gandinana ara wala mi anda som jaabimo namdal eyi a jarama Seydi Sall ene woodi a jaabima lamdal ngal a jaabima kadi ha yurmini nde tawno biɗo ko min wonno ɗon no wayi yurminade e ngol ɗo daarol no wayi yurminade e ngal ɗo gartal no wayi yurminade e Hammadi mawɗo ha yettiɗo en calmini ɗon noon kaw meɗen Samba Hawwa joom yasinaji
ndeke yasin en gandi ko belaɗe tan ɓole kanko fof e hewnode yasinaji ñande juumel naati ngoɗo wuro ene ardi ganduɗa hoore maɗa e kono muɗum ñande hen eɗen gandi yasin yanaka e nder ganduɗa hoore maɗa gannawol en kofni dendagal bandiraɓe taw hettotoɓe en kofni ɗon kadi jajja guisa mo ganduɗa kala ko nani ñallata saka waala janoɗo garnoɗo yi oɗo henno ceerno wuuga ha yeehi haltanoyi juumel wonde ceerno wuuga ene wuuri mayani nana to wiyete gannawol wadde en kofniɓe tedduɗi bandiraɓe meɗen hettotoɓe en toon to gannawol siki ala ko noon tigui en paami koko wuura ko ɗanngal e lebte muɗum e tumarankagal muɗum e miijoji micciyankagal muɗum so tawi neɗɗo noon wawi miijade ko foti ni e wonɗo mbiyeten to e yimre meɗen so tawi hoore ɓulnima deftere jime jimdi kam rongata ɗon ene laaɓi sanne wadde a weltanama kartude e ngal ɗon gollal ha joni ko e deftere he gonɗen deftere nde ene juuti alay saago noon nde juuta deftere windande fodde duuɓi 13 ala e saago juuta beele ha joni deftere nde e nder deftere he mulgol ngol holno nde muulira kayre holno nde muulira holno mbawɗa dañirde fartange ha nde muula nde yalti beele ko jawdi ma mbaɗɗa hen muula walla holno nde muulira eyyi Abdoul jarama ɗo kadi eɗen jetta sababu eɗen jetta dedam Amar Yaya Sall ko gollantonoɗo SAED kono noon neɗɗo daraniɗo alphabétisation gonnoɗo e falde Matam ko neɗɗo mo jenanami yidde mum e baal mum Pulaar baal mum celluko nde mbindum deftere nde gasnumi windude deftere nde kanko neldumi deftere nde kanko Amar Yaya Sall mbimumi dede Amar miɗa yiiɗi catanɗami ndeɗo deftere o wimi so Allah jaaɓi o woni e mayre o jangguide kayre ko e balɗe ɗiɗi mi tinani tawi jamma jengi so Allah e won saaha eɗen goni e couvre feu mbiyeten hirtolel o no ɓe mbirata ni to Dakar o noddimi kay mbiɗa woni e ɗoygol même d'ailleurs of ko kanko findinimi omo noddimi omo yima omo fobba o wimi Alsane miñam to jeyatami ɗo mbiɗa janga Pulaar mbiɗa janga anglais mbiɗa janga français mbiɗa janga wolof ɗeɗo ɗemɗe fof mi anda no foti defte jangumi hen mi wawi widemo no foti defte jangumi e ɗeɗo ɗemɗe mi meeɗa jangude deftere ha goymi so wona e deftere ma nde mi meeɗa jangude deftere ha cegmi ha kammi so wona e deftere ma nde mi meeɗa jangude deftere ha weltimi so wona e deftere ma nde waɗi noon onde bettatam kala to ɗaminimi yaade mi wasa tawdede toon kala to miijimi ko ni wayata wasa wade noon deftere nde hande gasinde bettam tan ɗum waɗi miɗi yiɗi so tawi ala muulowo miɗi yiɗinami dade holno muldata mbimomi ala min kay mi windi tan ni kono defte men tan ni kala mo jiiɗani windi ha heewi ne joori kono mulu ngo weeɓani nde wonno en ngala muulo o wimi yeey so est ce que miɗo wawi ñagade mami muulade mbimi aha o wi ende jaranimi hunde foof mami ƴeew muldede e on saaha omo jogui kankone miniko ko joom imprimerie Dakar no wiye Madinoy Sall en calminimo ko juddi jeeri Thiès naajo mo iwdi mum woni Donna e tareji o neldi ɗum o ñaagude nde on wimo mam muul deftere nde ko ni mulgo deftere nde ari e caggal ɗum joddimi e man wi kadi kañum ko neɗɗo jiɗɗo Pulaar no feewi wimi mam muul deftere nde kala ko sohla e mayre mami muul ko ni mulgo makko mayre arti ma en arto e mulgo peut être
ha joni nde yaltino seeɗa min cari caggal ɗum woodi miijoji goɗɗi ngari hen dartina kono kam won heɓɓe hen emayde caggal ɗum woodi ko dartina ɗum ma en ngaro hen kono ko ni kam mulgo mayre ardi ko min hooram ko bettere to am sabu mi ɗaminanoki mande muul walla mande yaawi mulde nde wonno ko heewi winda muulaka tigi nde tawno ko heewi ne winda muulaka en jettimo kanko mawniraɗo Amar Yaya Sall en jettimo e ngallol gollal paayodingal ngala waɗi en ciftori ɗon kawmen Seydi Sow mo ngannduɗa kañumne koye oɗon galle tigi muuloyi deftere meɗen jimɗi aduna en jettiɓe kamɓe haranteɓe wawɓe wadde ɗeɗo golle paayodinde nde tawno windude deftere fof e sattude wawde jooɗade jamma miijo hen ha winda ko ganduɗa yimɓe ene keɗo hen belto hen ko yimɓe ene janga belto hen ko yimɓe ene janga miicco hen ko yimɓe ene janga ganduɗa hoore maɗa hokka ɗumen peeje goɗɗe e hakkillaji goɗɗi fof e sattude ko mulde tan ganduɗa hoore maɗa yaltini wiya na nani ɓuuri sattude eɗen gandi goram hewɓe dañani fartanŋeje defte kewɗe muulama ujube defte nana muula ɗe ganduɗa nana binda ɗe ganduɗa dañani fartanŋeji muulede gam yaltine en jetti noon jambareɓe wawɓe wadde ɗeɗon golle taw padani hen jobdi yo gurdam nam juut wonda e cellal tigi so tawi ha joni en gari e deftere he ko kamɓe muulani en deftere nde ɓe jarama caggal ɗum deftere nde yalti seeɗa sarama miijoji goɗɗi jalti hen nde tawno yimɓe hewɓe ne lamdo en deftere nde guila puɗɗiɗen ha no jaare hen ɗo subaka foof yimɓe ene lamdo en holko waɗi deftere nde heɓota ko e holto nde heɓoto joni hade meɗen woɗɗoyde tan cornen ɗon seeɗa holko haɗi deftere nde yaltino holko dartini deftere nde jaltugol muɗum walla carogol muɗum eyi a jarama Abdoul kanko mawniraɗo men Madani Sall nde o heeɓi deftere nde min gonen namdodirde min jiitodiri miɗo neldamo jimi am pular o janggani nde e defte o janggani nde e deftere o janggani ɗam halladi ɗam dende kono noon mbiɗomo deftere nde ɗo moƴƴi o so wimo yo ene moƴƴi o muulat o ɓuri kankone reerɗude e mulɗe jime ɗe o wimi an kam ɗeɗo jimi a wattaɗa windata ɗum mbimi koko winda ene gasi min jogui hen deftere maɓuru 154 jimol o wiyomi neldumi neldumom o yaltini hen yeru e haala kadi mbimo voilà miɗo jogui kadi miɗo windi deftere e français mi wiya séparation impossible o heɓɓinta o wi mammul deftere ɗe fof ɗeɗo tati fof komi muulowo e min jeehi min puɗɗi mulde ɗe dawlaw e ɗam Allah caggal ɗum o dañi goto e machine aji makko paadi o paadi ɗum e gorsodiral e yimɓe fof wona kanko tan minen hamne li ene woɗɓe fof min paami deftere ko événement deftere ene foti jogade mbaadi no yaltirta wonani rendo men tan par ce que alay sago ko mbatten ko laamuji ɗi tawe alay sago won organisme uji tawe wona deftere tan a windi yo yaltu ala deftere ne foti jogade mbaadi no yaltira tawa so yalti aduna o ene ande nde deftere yalti hayso wona aduna pular o aduna tubakiɗi woni foti andude laamuji e laamanteri to wona ɗon foti andude ɗum noon ko alay sago ɗum heblanen min jeyino hamin jaggi ñalngu min mbi le 7 janvier hamin mbaɗa ñalawma jaltingol deftere nde tawa laamu
nodde halfinaɓe jangde e nder leydi ndi no nodde ko wayno UNESCO ene nodde voilà ko ɗum ɗon dartini jaltal deftere nden ɗum ɗon noon nde janvier o kadi nde faani nde hawri e rafi o yahani addanno min dunji ɗum ha nden ko miijade ɗo e nden tawat oɗo rafi o woɗɗi beele ɗum waya noon voilà ɗum ɗo dartini ɗum ɗo ɗum hawre kadi minen laawol ɗanngal fii kam gaymi ɗo mi gaye France kono so Allah jaɓi ko ɓurno sadde ko waɗama bandiraɓe kadi ma keɓ ene wayno kadi deftere nde ene wayno kadi omo noddimi ene wayno kadi deftere nde yalti mi anda ni so tawi nde mulama mande heɓ fartange mo nde heeɓi o sabu ana waɗi hen jewte baɗɗe payide par ce que a yettinide hay humam binnede a yettinide humam binnede mi anda no foti yimɓe mbiyatami min keɗima ga deftere maɗam ala jemden tawa komi jokkodirani en wayno deftere nde nde yalti par ce que ko wonno fandare ko ko yo miijo ngo nane ko yo yiye heddo noon mande yaltu kadi wona deftere jangirde deftere ruttorde e yahore fof won haaloɓe ni yo nde fire mi rokka yeru joni Mamadou Diop Decroix ko ministre ko Jolfo woni no ancien ministre ko neɗɗo jiɗɗo alphabétisation o jeeya koye idiɓe wiide omo yiɗi defte nde par ce que o yi publication koye publication Amadou Yaya Sall emin kaldi hen seeɗa o wi nde deftere mi janggani kono il faut nde multe e wolof il faut nde multe e ɗemde keddiɗɗe donc eɗen hen so gurdam juuri miɗen jakori maɗen noon gueɗe fof mbat hono ko banggue quand même karallagal holno yaltirta e mbaadi ngarɗude taw wona tan rendo men fulɓe taw wona min tan e pulariyankoɓe tawa eɗen nanni hen leydi men e ardiɓe mumen eɗen nanni hen ko wayno UNESCO en ko wayno IFA en ko ɗum waɗi deftere nde jaltugol mum sappa jarama Seydou Sall kadi famnima sikki ala jonde nde fuɗɗima judde en mbaɗi ɗo joni mataw fodde waktu e feccere en paami no yiɗira waɗirede ni ene fuɗɗira waɗirede ni kadi en beltima hen yo gueno yettin fandare nde nde tawno fandare nde so tawi nde yettima tan rendogo dañat saago muɗum saabu deftere nde ko deftere wande fayida ene holla en hen ni nde deftere ko fonde firede ko fonde waɗede ganduɗa hoore maɗa e téléji waɗe ganduɗa ko no film aji ni yimɓe ene jeeɓa en kaldino ko way noon to banggue ganduɗa hoore maɗa ko wayno Pindi TV en e gueɗe bayɗe hono noon beele mbaɗa ɗum no dartol ni taw kadi ko dartol jiyotogol taw kadi koye téléji no deftere nde yaari ni mbaɗa ɗum no film ni no mago ni taw ganduɗa hoore maɗa bandiraɓe ne daara ɗum le wonde jewtuɗen ko way noon en kaldino hen ɗum banggue meɗen nde ni enen koye men en kaldino ɗum e wone magiyankoɓe beele ɗum ɗon wawa waɗede beele an e hoore maɗa a yettinino ɓeɗon ɓe ganduɗa ko wayno joom téléji en joom beele aɗa jogui gon miijo tan ni jiɗɗen wiide beele aɗa jogui miijo ɗum ɗo no ɓeɗo mbiri deftere nde alay saago fire waɗe farayse waɗe ɗemde goɗɗe ni beele aɗa jogui miijo tan beele naata télé waɗe no mago ni taw aduna o foof ne daara ɗam ɗo gurdam ceerno Abdoul jarama wallay miijo ngo enen kongo hongo e hooram ni mi ronki yongo dirtu ɗum ko kala ñalawma ena ara yam holno mbaɗanmi ha ɗum fiile e holto fiilete eyyi ko ɗum ɗo won hewɓe sa yiɗi jokkodiral ngal waɗani komi yiɗa nde wona deftere fiilade teeru saabu ko eɓe joofo ko heewi en ganduɗa ɓuuri moƴƴude ɓuuri welde wadde koto men to ko wona ɗum ko kadi annene a jarama no mbiɗa ni ajende a ƴeftirama yajende no feewi en jetta kadi bandiraɓe foof eɗen ñaago yaafuye kadi par ce que mbiɗa andi won hewɓe yiitiɓe koye mumen e deftere nde won hewɓe nde
nasɓe ɓesnude tawa ene keɗo caɗele gonɗe hen ɗe ene cikka ko ni ko kañumen tan guuri ɗum ɓe hen ko ñawraɓe ene jiya no ñawɗo mumen ɓoccitorto ɗumen ɓe hen ko mayraɓe ɓe ganduɗa ndeɗo deftere ne irta mayɗele ɗe keeɓi ene cikka ni mataw ko kañumen kaalata hen tawi deftere nde koko winda ko ɓooyi ɓe hen ko dañjuneɓe caɗele e nder galleji mumen saabu wawnede ma desta miñiraɓe walla mawniraɓe ma destana miñiraɓe walla mawniraɓe mumen donc ɗumen famde donka ɗumen jabde ɓe hen ko lurduɓe e suddiɓe mumen seerɓe ɓiɓɓe babiraɓe mumen seerɓe ɓiɓɓe kawiraɓe mumen ha ene cikka ko kañumen tan guuri ɗum nde wonno ko deftere fuurankakal ko fuurankoɓe fof kala fuuranke jiiɗo deftere nde ma yiiri hen hoore muɗum wawa amnade fuuranke jangga deftere nde walla janggine deftere nde ha wasa yiide hen hoore mum ha sikka ɗum ko min wiyete walla ɗum ko min joofaɗo ɗum ɗo noon waɗi noon ko deftere nde ko deftere men ko deftere fuuta onon fof on jarama kadi eɗen jafno so tawi won perguitte gone haala jarama kaw Dembel sikki ala ɓoyata gudditen ɓoggol ngol wa hawnaki taw en waɗi lamde garoje immorade caggal haalirde Agnam eɗen gandi deftere meɗen adande joofi haalen koye deftere meɗen ɗiɗiɓere so tawi jeyɗo ñaawi ene gasa yontere arore so jeyɗo ñaawi puɗɗuɗen e deftere meɗen ɗiɗiɓere so tawi jomiraɗo luɓiri en balkon rokki en cellal e sellirede ala ko woƴi en so wona ɗum ma en gartu e yewtere meɗen ɗam Allah adi ɗam denne jokken e deftere meɗen ɗiɗiɓere sikki ala ko weltanadema e ndeɗo deftere kaw Dembel aɗa weltana no feewi a weltanama no feewi kadi e ndeɗo deftere no mbirɗani kadi ko noon nde tawno ene jogui yimɓe noddoɓe en caggal nde mbadden yewtere nde ene goya ene jiito hen koye mumen won hen ni mbiya min kam ndeɗo deftere no waɗatami ni ñallanmi ko heɗade mi hetto ñallanmi ko wayde e gueɗe bayde hono noon hakke deftere nde memde ɗumen wadde en jafnima hen tan kala mo deftere nde memi ko deftere way noon neɗɗo wawa haalde ko haalanoka neɗɗo wawa wadde ko waɗanoko kono wonko mbaɗata walla wonko kaalata ene siftina ko ɓenni ko ɗum woni ganduɗa hoore maɗa deftere nde wadde en jafnima hen tan kala mo ɗum memi ɗo joni o ma en guddide ɓoggol ngol hawnaki dañen ganduɗa hoore maɗa lamde gummotode caggal dental walla caggal haalirde Agnam paaɗe maɗa e gan sanga mbawen waynodirden tawno jonde nde fuɗɗima juutde kadi haajuji aduna gasata ɗum noon haalirde Agnam Bamti Pulago Agnam yereyaɓe en gudditi ɓoggol ngol kala joguiɗo tan lamdal faade koɗo meɗen haade meɗen waynodirde oɗon mbawi arde e gaddon lamde moɗon on kofnama teddude ko guiɗo moɗon lamtore Sall Abdoul Toksel tawi kadi ko ɗo e haalirde Agnam Bamti Pulago Agnam yereyaɓe en ñalli noon nogas lewru colte woni ɗiɗi ɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho ceerno lamtoro mi salminima jarama no feewi miɗo yetta tan kadi bandiraɓam sehilaɓam ɓe ganduɗa dardama e deftere nde sehilaɓam ɓe ganduɗa dardama e deftere nde gila ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi ko wayno mawnam Mamadou Abdoul Seck nde woni juuɗe mum duuɓi ene saro hen amin mbadda hen voilà porli e gueɗe kewɗe mawnam Diallo Samba Seck dedam Oumar Mounirou mo ganduɗa kañum waɗi gardini ndi ɓeɗo pop goto hen foof waɗi hen fayida muɗum e ko wayno ceerno Hammen Ly baɗɗo hen yewtere ngaalu ɗum ɗon foof ko fartange nde deftere nde heeɓi waɗi noon ko yimɓe men ko tiɗɓe tan ko jingoɓe e ononne kadi on mbaɗi hen darde mantinide e haalirde Agnam Abdoul Borodel onon fof on mbaɗi hen haalirde jewte min e hooram e won dinguiral am fayande mi waɗi hen jewte donc en wayno deftere nde fuɗɗima sarade ko wona ɗum ko kadi so Allah jaaɓi
kala namdal gargal ɗo mami jaabu ɗum so Allah jaɓi. Jarama Seydi Sall ƴetten taw Saydou Sy gorko mo nere ballago Boubou Djiboly ɗum noon ceerno Saydou Sy bisimilla. On kofnam kadi en ceerno Dembel Sall min beltanima kadi ceerno lamtor yewtere nde yuɓɓi kadi ko fotno namdede ko fof kadi a natdima kadi machallah ene kam koye weltade tan e duwonade mum kanko ceerno Dembel Sall ñaganademo Allah moƴƴere kadi an kadi tarɗo deftere o kadi e weltanadema ñaganademo Allah mo guindiyankoɓe fof enen kam e mbiyeten tan ceerno Dembel Sall holo wasoto leñol ngol no way sat muulide ha deftere yettima jeere ɗon holko wasoto ɗum leñol ngol faadi leñol eyi enen ko ɗum woni hen namdal men faadide Sall o ka banggue ko Saydou Sy gorko mawlum nera. Jarama Saydou Sy joni noon mataw paaɗen ko toon to Agnam Yero-Yaɓe taw yen toon mawni meɗen Ibrahima Oumar Kane katante leñol haade ceerno Dembel artude jaabuwol walla ni te tawi taade aɗa heeɗi ceerno Dembel tan jaabuɗa Saydou Sy e ngan saanga jokken. A jarama ceerno Saydou mi salminima mi juurimama ko yidde kadi tengtinde to banggue bandiraɓe men ɗo deftere nde kadi nde wonnono nde arde ni enene koye meɗen en mbiyi galle sodik galle muulo o defte o ko yoɓe jogo ɓe tambo jeygu deftere nde min mi yiɗa hen hay mbuɗu mi sohlani e deftere he miɗi yiɗ noon tawɗo o waɗani en ndeɗo fodde kala ko yeeya e deftere nde jooɗo kamɓe ɓe jooɗo ɓe jogo kala to ɓe jii deftere fonde muulede kala to ɓe jii deftere pular fonde muulede ko min yamiri ko dañira e deftere ko yo mulde nden noon deftere eyyi ɗum kadi eɗen hen kamɓene ɓe kolli so Allah jaɓima en ballodire mabɓe beele caɗele mulgu pular en yalta e meɗen ɗum waɗi deftere nde eɗen ñaago bandiraɓe yo cooda wona kalis paaɗo e Dembel ko kalis paaɗo e leñol ngol ko gonga mi waɗi hen doolam mi waɗi hen fof kono ko leñol ngol waɗana wona min wonno hen yiddam tan ko yo windu ko yo yaltu kala mbuɗu heɓagu hen joɗantoɗo on kadi ko leñol ngol so deftere ari mi anda arore wawde wonde fof mi ala hen jiiɗe kala deftere nde ɓe jii ene foti muulede ko min yamiri yoɓe ƴettu on kalis ɓe mulde nden noon deftere. Jarama Dendi taade ardi to banggue dendiragal to aɗa wiya Abdoul Borodel taw wutte maɗa sekaki tan taw wutte ma sekaki kay oto wiyam Borodel taade mi ɓornima wutte maɗa sekaki taw a hokkat woni ɗum noon jarama e jaabuwol ngol wadde duttuɗen toon to Agnam Yero-Yaɓe taw yen toon mawɗo meɗen mawɗo galle Ibrahima Oumar Kane katante leñol ma Agnam Yero-Yaɓe ɗum noon katante ñewol bandu gooƴol walla bandu ñebbe jaɓɓama e haalirde Agnam banque pulago Agnam Yero-Yaɓe ɗum noon haalirde Agnam ne hettima bisimilla maɗa Seydi Kane. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe ɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yero-Yaɓe sikki ala en beltima no feewi o ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol ma Agnam Yero-Yaɓe lamtoro Sall Abdoul Toksel mo ndulumaji Dembe Gueno jarama a jarama a waɗi fodde ma e doole ma e gandal ma pop beele ndeɗo deftere wasa tan heeranade yiyoɓe bindi goto kala wawa naftorade hen sikki ala nden fandare yettima en dañi kadi fartange mawɗe deftere nde kadi waɗede ha yottoɗo mbawen kadi jokkodirde e kanko binduɗo o ara kadi kettoɗen mo lamɗoɗen mo o jaabo en ɗum kadi ɓeydimo wonande en fartange emin jittuma kadi ha joni an lamtoro Sall nde tawno hono ni henne weeɓani heewi ko neɗɗo golli e nder wuro mum ɓen ɗon hoddaɓe mbasa famande mo darnde nde jiyaɓe mawninoya ko woɗɗi e koybina ko ɓadiɓe ko ndeke noon so tawi wonti ana wawi suɓade deftere ceerno Dembel Sall
a gollima e mum golle baɗe ndani firti an kam ɓernde ma nde sawani gaƴam tumagu te aɗa faami holko leñol lamdi aɗa faami enen fof daranɗen ko hunde wotere wadde so goɗɗuɗo o darima e so ɓadiɗo o darima fof goto min foti foti wadde hen fodde muɗum amin mbima gena jarama a jarama an lamtor sal deftere ɗam Allah adi ɗam dende adan nde keɗotonomi ɗum wannomi heɓano fartange heɗade tan e fuɗɗode nde kono nde naatimi e yolde hakkudere nde puɗɗimi heɗade hen hunde gonmi koye heɗade mboɗo tesko hen ko heewi ha fuɗɗi jaggudemi kawis tawe huli binduɗo nde ɗo deftere oɗo de ko haalata ɗo ko won hen ko nanatanomi won hen ko gandumi won hen ko jiimi won hen ni min ko guurmi min hooram nde paamoymi noon ko Dembil Sall windi deftere nde kawisaji joginomi hen fof mumti ha laaɓi nde tawno mbiɗo andi on so windi deftere so wayi ndani wonata hunde hawnide nde wannoon sikki ala koko wuja ko ɗum ɗon nayɓata e lamtor Sall ane gollodiɓe men haalirde Agname Ɓamde Pulago Agname Yoroyaɓe ana gasa ma dañ ko kalɗen ɗo hande hewɓe ganda ɗum sikki men oɗo ceerno Dembil Sall o jeeya koye nguurondi godal haalirde Agname Ɓamde Pulago Agname Yoroyaɓe somi facciri ma hewɓe paam o haali ɗo henna o gollima e gandal karallagal kesal ngal o gollodima e gure kewɗe e nder miro e ko taari ɗum mbiɗo wawi hen settade kadi ko famno toon ko o waɗani ɗum ɓillil gajjal faya hattina e reedu mum on saaha mine fedde wiyetede kawtal janggo Pulaar Fulfulde windere nde o yeehi ha o faami hunde o noddu yimɓe ɓe o wiɓe ngare mbaɗen heblo so en mbaɗi heblo mbawon famde aduna ka to yarata ɗo minenne min mbawa famminde on komin jogui ko e ko fawti hen kadi min mbaɗana on seedanteje tawa janggo e jaam so tawi golle lamdima ko faate ɗen ɗon seedanteje tawa kadi oɗon jogui ɗum min kaldowo mon o mi jeeyama e gonɗon heblo kimmi hen seedantagu wadde firi haadi o jeeyama e walluɓemi e famde hen hunde ko ɗin famamuyaji ndenti ha jibino e haalirde Agname wadde o jeeya koye nguurodi gotal haalirde Agname Ɓamde Pulago Agname Yoroyaɓe sikela jaafuɗon haala ka fuɗɗima hewde so tawi noon baɗo ni bismama alay saago haala hewata mi meeɗi windude yimre e makko mbiɗo wiya yimre nde joololel e ko teskuyaji mbanno ha ɗum ɗon waɗa e teddungal mangal ngal o golli e nder leydi Farais koten wona ɗemgal haaldete ko baɗal e neɗɗo kadi sone hoota yo ya gila koyɗe ene ngoodi ay joni ko wayno mabɓe en ko wayno Abbas Malal Abbas en e woɓɓe waaɓe hono noon e gila o hootani o udditi dental omo gollodo e yarlitiɓe ɓe o jiidani ni hay wuro ko rendaɓe faadare o wi ɗum ada jeere wadde ndeke firi ɗum ko hunde mawnde ha gollal ngal hande wawi battinoyde to mento hande mbiɗa andi kala ɗanni yanke so tawi laari Dembil Sall laarimo kanko Dembil Sall so wiyama hoodde nde e siinoyde won e miijoji to men ene wawa jabde ndeke ɗum ene amno ɗum noon ko pellital manggal waɗata ɗum en jettimo e ɗum en jaarimo e ɗum sinira tan wiide gena jarama o jarama min hay lamdal gotal mi ala faade makko kanko Dembil Sall so yewtere wanno ni mbiyami yo mi haala holi Dembil Sall e mi haalanno hen ko heewi nde tawno ko sukaɓe dariɓe sukaɓe sembuɓe gumɓini tan ko golle
calminen ɗon ceerno Diallo Seck mo cuuɗi men waali jantan gumɗini tan ko golle so dawi ko golle so jofti ko golle so yehi e ñalawma jangde ñalawma pinal ñalam kala ko wawi wonde to tawɗa Diallo Samba Seck fof kono gollano leñol ngol ina gollano rendo ngo ina gollano ɓamtade ɗe wadde so jokkodiri e ceerno Dembil ɓe mbawi gollodade golle tiɗɗe mantiniɗe waɗi noon ko payɗi bettodirta wadde so tawi ñalande Dembil hande e dawrama kirndol Dembil hande hirdama alay sago ciftoren ɗon Diallo Samba Seck en Djiby Kane en e woɓɓe ɗum noon tan ko wiide yo gene junnu balɗe makko moƴƴina battande makko sikki ala hande tan eɗen daara yewtere ngalu nde hamme Amadou Ly waddi ganduɗa e Abousi e Ibrahima son daari ɗum ɗo on kettima ko haalete ko hawri eɗen gandi hono Dembil Sall en ne goodi ɓeɗo so tawi mbawi rentude goto fof addi ko jogui ko sikki ala pandale men ɗe mbaɗe mbawa yettade hay goto hoto hawto ko jogui kono hay goto hoto yaw ko jogui ndendinen ko men ko mbawen wadde ɗum hano hannirte ndani ɗum noon lamtoro Sall Abdou Tousir Moudoulou Dembe amin mbima ya jokku golle no mbaɗa e deftere ɗe ni no mbaɗa e golle ɗe ni firani tan o ko ndulumaji najo kala daraniɗo leñol ngol daraniɗo ɗemgal ngal daraniɗo ɓamtare nde aɗa dari hen fodde doole ma e darde ma foof e inde haalirde Agnam ɓamti Pulago Agnam Yoroyaɓe en mbi dendagal golloɓe ɗo ɓe geno jarama ɓe jarama goto fof ko doole mum hay goto hen yoɓaka ko kamɓe ni guittata jawɗele mabɓe aɓe mbaɗa e haalirde Agnam ɗum noon hoɓɓe kadi aroɓe janta men ɓe kamɓe foof geno jarama ɓe jarama ɗum noon ko musidɗo mon hoorejo haalirde Agnam ɓamde Pulago Agnam Yoroyaɓe Ibrahima Oumar Kane katante leñol hamne yewtere nde tan ko Thial Salo bismi ko Thial Salo bisma kono mataw hankadi haari en gari tan ma en guittu hankadi tooke ɗe fof huude nde watte lamɗam ɗum noon gueɗe jarama on jarama Ibrahima Oumar Kane katante ñewol mo Agnam Yoroyaɓe sikki ala guena ene wawi guuren enen foof guurden guuranen leñol ngol guurden e leñol ngol e ɓiɓɓe leñol ngol en beltima no feewi e ɓeydol ma bangol fayida tawno so tawi en mbi eɗen kaala holi kanko e hoto rewa eɗen gandi ko ɗo mbaleten gasata wadde joni joni o en jahat toon to Waalo Fendo walla toon to Ɓarga taw yen toon bani meɗen debbo Fatimata Seck ƴeewen kankone tawi ko lamdal jogui walla ala ɗum noon debbo mo Ɓarga jaam Allah hiire maɗa Fuutane hettima jaam hiire moon haalirde men haalirde Agnam Yoroyaɓe gardugol Ibrahima Oumar Kane to Agnam Yoroyaɓe on calminama kadi on juurama on beltanama on ñagama duwaw on beldama duwaw on wiyama kadi koɗo o machallah yewtere nde waɗi fayida kadi yimɓeɓe paami kadi ma ƴettuɗo gandal machallah ko nde jangde ne weeli hamma e wonno sa jangi hunde hewde ma andu ka andano fof ma andu kadi sa andi kadi ma andi machallah hande kam yewtere nde weeli yuɓɓi machallah yallah sellina kadi cellal ngal no o wiyama o jarama Allah jarama o jarama question ngaji ɗi ndewi lawol namde ɗe kadi ɗewi machallah noon beltanama bana worɓe calminama juurama beltanama mi tawi to lesɗo Ibrahima Oumar Kane jarama Fatimata Seck wiyama kadi allahumma amin yo jaam wal mbalen nder hen sikki ala ha joni en jahat toon to Janjoli Sare Satik Sule Ndiayɓe taw yen toon Demba Sow dendi meɗen Oumar Sow ƴeewen holko addani en gandanɗa hoore maɗa kankone beele ko lamdal jogui ceerno Oumar Sow jaam hiire maɗa Fuutane hettima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dental men haalirde Agnam ɓamti Pulago on calminama on juurama on ñagama duwaw on nellama duwaw on calmini dennagal mo tongorum tawreɗo e gallo to gudiran guddiɗo gallo ha yetti mbol sikki ko vocal Ibrahima Oumar Kane katante leñol vocal Moussa Kiriɗo en calmini kono mbira ko ɗo pop lamtoro dendi salminama kadi dendiraɗo hono to hara Dembil Sall o weltanama
nde tawno kadi yewtere nde alay sago nde wata ko rewde lawol par ce que ko ñebbe ɗe o neldande woni en kuttimo bool ñebbe e ɗum noon kam o wawata hen kadi kankone ko yewtere nde wata ko rewde lawol min kam mi ala namdal e faade e makko eyyi kono noon mboɗo jogui wasiya e rendo fulɓe nde tawno kala ko fonno haalede ene wayno o haali eyyi wasiyam ko enen fof eɗen gandi windude deftere no way sattude windude deftere ene satti kadi windude deftere fo e sattude ɓuri kadi tiidde ko deftere nde muule nde tawno ko heewi windama muulaka e muulede deftere nde pop kadi e sattude deftere nde ko so nde muulama ko sodde nde woni nde soode ɗum ɗon kadi wona hunde wemde defte kewɗe muulama bindama muulama donkama yo cooti eyyi sodde nde fof kadi e ganduɗa no wayi kadi ene ɓuri kadi moƴƴude deftere so tawi a soodi ɗum ƴeewa jangude deftere nde fof tarande fuɗɗode ha wortorde eɗen gandi kadi wol soodoɓe deftere en nandeyam kala deftere nde ji ene jara ɗumen wadde pasuji e jola e ƴettere ne yeeru hem so tawi heeɓi deftere nde tan fuɗɗima tarde hen seeɗa deftere waɗama nder wulis moftama ɗum noon kadi wallata ɗum ko caɗele kewɗe gonɗe e renndo ngo kala pulariyanke kala mo haqqille mum woni e leñol ngol ene andi eɗen jogui ɗeɗon caɗele e ɗum noon so tawi a felliti wadde e deftere ma oya felliti wadde tampere mum e ɗoyli mum woppude e miijo ene ɓulno ene winda deftere oya kañumne ƴetti ngalu mum e yerlitare mere waɗi muuli deftere enenne eɗen poti yerlitade cooden so tawi kadi en coodi tindiɗen ƴeewen no tarduɗen nde eyyi saabu ɗum ɗo joni ko ballal Allah e ganduɗa e karallagal kesal nde tawno ko wayno amin fof deftere nde ne wawno nadde juuɗumen eɗen gandi kadi eɗen mbawi jangude kono mbasa jangude mbiyeten ene jindi ha wasata jangude kono eɗen gandi Allah tafi ballal wono musidɗo men Lamtoro Sall ɗum ɗo ko golle mawɗe o waɗi e ɗum ɗo vocal o ɗiɓi teddude e min kam ko ɗum tere wonno wasiyam e renndo ngo so haala ha weñima on ñagama yafuya dendi oɗo ko Oumar Sow windi ɗo kono ko Demba Sow gonɗo ɗo e Libreville jeyaɗoto Diandiouro Sadick Souli Ndiaye on jaar eyyi ɗum noon haalirde Agname ɓamti pulagu Agname Yero-Yaɓe e mataw yewtere meɗen ari ha ɗo eɗen cikki lamde de ne wayno de dartima ni e ceerno Dembel gara tan mbaynodiren mbaynoɗa rendo ngo gila to wasiya maɗa faade e rendo meɗen gila e wasiya ma faade haalirde Agname ɓamti pulagu Agname Yero-Yaɓe e enenne wasiya meɗen hen koto banggue ganduɗa hoore maɗa deftude ma en gartu hen caggal nde ceerno Dembel wayni e gansaga guddiren ɗum noon dendi so tawi aɗa heeɗi Dembel Sall bisimilla maɗa mbaynoɗa mbawi waynodirde ɗum noon haalirde Agname ɓamti pulagu Agname Yero-Yaɓe mataw en taƴodiri e koɗo meɗen Yaya Alpha Pam wiyata wiya wona paso sikki ala mataw en jo wadɗo yewtere nde tan en jarnimo kanko kaw Dembel Sall mawni meɗen dendi men hen banggue en jettimo no fewi en duwanimamo kadi en jetti sababuji ɗi haalirde Agname ɓamti pulagu Agname Yero-Yaɓe e wasiyade rendo ngo tan kadi no mbiɗen ni mulde deftere windude deftere fof e sattude ɗoyli goppaɗi hen ɗi haajuji goppaɗi hen ɗi fof e sattude koto deftere windama muule ɓuuri sattude muulede deftere nde fof kadi e sattude ɓuuri sattude so tawi deftere nde muulama soode nde tawno so tawi deftere muulama soodaka wonde dañetake ne muldira ñande wonde saabu eɗen hen heewi lamdoroɓe defte taw ko seeɗa muulano hen on seeɗa ɗeɓata gasde so tawi ganduɗa hoore maɗa gasani noon
multude ɗum ñande wonde weeɓata nde gasi fof yimɓe gona e lamdade deftere kaari deftere ndeɗo de min jiddum emin jiddum taw goto goto namdo ronke no multira sababude jawdi nde tawno sa waɗi e ngalu maɗa e doole maɗa e kala maɗa sa waɗi ɗum e deftere moƴƴi ko sawi deftere nde gasi yalti soode kono noon eɗen jogui kam saɗede to banggue codgol deftere so yeeyama 200 jarata so yeeyama 400 jarata so yeeyama ujunere wiye ne seeri so yeeyama ujunnaji ɗiɗi kam hay goto haalata haala muɗum ete kala deftere sooda deftere ɓuuri ɗum nde tawno miijo sodde miijo neɗɗo wondi ko weeɓani sodde miijo neɗɗo weeɓani defte ko miijo goni hen miijoji goni hen nder defte he wadde so tawi miijoji ɗi hen janggaka coodaka jangga yimɓe mbawa famde ɗiɗo miijoji holko goni ɗum noon beele ballen koye meɗen ballen leñol meɗen ala e sago jarlituɗen to banggue wawde sodde defte ɗe beele ɓeɗon muuɗoɓe jogo coftal beele ɓeɗon windoɓe jogo coftal ɗum noon mataw ko ɗo tan joweten hañere wonde so jeydo ñaawi wonnoto karallagal ko Abbas Mala Abbas kañum Aissata Diallo debbo gendi ɗega banggue ko musidɗo moɗon lamtoro Sall Abdoul Toksel Ndulma Dembe tawi kadi wonno koɗo hande ko mawni meɗen Dembel Sall ɗo e haalirde Agnam ɓamti Pulago Agnam Yeriyaɓe tawi kadi ene ñalli hoore bir nogas lewru colte hitande 2021 ɗum noon haalirde Agnam ɓamti Pulago Agnam Yeriyaɓe yo jaam gueno wal mbalen nder hen en dokkodiri aadi ha ñande wonde so tawi jeyɗo ñaawi so jomiraɗo muñani en ma en gartu ɗo kadi jokkude yewtere meɗen on jarama on ñaagama yaafuya kadi jonde junde nde on ñaagama yaafuya so tawi waɗi cugge cagge so waɗi perguitte to banggue haala to eko nandi hen on ñaagama yaafuya so tawi kadi waɗi taƴande to banggue karallagal eɗen gandi karallagal ngal won hen sahaji weeyo wona paso ene wawi daljude wooda ko oñi hen wasa labtude walla wona e gaggagnude e gueɗe bayde hono noon ɗum noon on jarama ha ñande wonde so jeyɗo ñaawi yo jaam waal mbalen nder hen